Senegal pular ni jange ngele jam pular ne wile Senegal pular ni jange ngele jam pular ne wile Senegal pular ni jange ngele jam pular ne wile Lady Senegal pular ni jange ngele jam pular ne wile Lady Senegal pular ni jange ngele jam pular ne wile Darde yonti ene tet onon tettude gande ko woni wuurde e ndi leydi ko andude ko woni fodde salor nuskede amtede e wottede e on fan darde yonti ene tet ngare ganden ɗon men ko nde tedde doole men ndentinen hay hunde oto ten yiɗɗe men potten arani moƴƴo yo nodde duugal ɗanɓe men karen ɓe ɗo wadde ndiiroɗen goonga hay ɗum ne koye fodde janginen mbawen finde ɓamtade sagane laamu jaamu ganden ko jooɗon gomen en ɓe jaamu muñen mo haalata jamde ndi leydi no ɓuri feewirde yo addu gurdam moƴƴa ɓesgu haa watta aan sinen faamen ɓe mbaamen hadde yettade faadare men haa men siri Jarima ede jai no la bebe dale Lady Senegal pular ni jange ngele jam pular ne wile Puere la ne roba bebe jarima ede jai no la bebe dale Lady Senegal pular ni jange ngele jam pular ne wile ngele jam itu di dale gara di godin mamdin dem dale Lady Senegal pular ni jange ngele jam pular ne wile ngele jam itu di dale gara di godin mamdin dem dale Lady Senegal pular ni jange ngele jam pular ne wile demgalam demde e gootal ko ɗiɗi won heen labi heen ko jiɗi labi tergal jiggina kaalangal
kala nasara Russie Anglais Portugal Espagnol e goɗɗe o jino mbiya mbaawi sabu ndarii koye caangol tawo ɗo ngoni fof njoroɓete mbiyee ko jam piiɓe leñol ko baage ɗe ɓogginayeeji ceerataa e tabbude mo waawaa huutoraade ɗemngal mum nafataa leñol mum ko nafataa leñol mum nuskat leñol mum dokkaade ɗemngal noon rokkaa kadi ɗemngal heddi e ɗemngal ngenndi mum so ñeenjirii ɓuri ngenndi mum waɗetaake baagal ɗemngal ko woydu dañal ko caalipinal ko faawru dañii ndesaa sohlii ngaranaa ɗemngal ko resorde moƴƴere ko moftaa heen fof sisi reenata ganndal ko bindol saatata ganndal ko ɗemngal ko heedma e ɗemngal ma heedma e pinal ma ɗon halfuma wonaa dammuhol wonaa yiirde laaɗɗaa daaɓa jiggaade ɗemngal bonaani ene haani caggal nde fanndinɗaa ngal ma ɓe leydi men farayso ko perlo fawiiɗo kiidem ɗe ngendiyankooje rusii dañal leydi lor lii miskineeɓe so fawtaaka ko boomaare wonande ɓiɓɓe leydi kaalen ɗemɗe men binden ɗemɗe men ndeenen heen gande men hannde ko ɗum woni daɗi neɗɗaagal sodorde ɓamtaare men Jeppoji dental fayida golle men Tempoya hanke mi jooje jango men Leydi Sénégal Pulaar jange Sénégal Pulaar binde Jeppoji dental fayida golle men Tempoya hanke mi jooje jango men Leydi Sénégal Pulaar jange Sénégal Pulaar binde Doye Sénégal Pulaar jange Doye Sénégal Pulaar jange Jehen Nigeria Pulaar jange Jehen Nigeria Pulaar jange Ekujan ha Niger Pulaar jange Ekujan ha Niger Pulaar jange Burkina Faso Pulaar jange Burkina Faso Pulaar jange Guinée Conakry Pulaar jange Guinée Conakry Pulaar jange Guinée Bissau Pulaar jange Guinée Bissau Pulaar jange Somalia Mali Pulaar jange Somalia Mali Pulaar jange Doye Chad Pulaar
Doye chat Itene jam Doye gane Darali kode mate demgane Lele tene kapura le jange Vivele da pura le jange Doye chet jai pura le jange Doye chet jai pura le jange Lae loga pura le jange Lae loga pura le jange Doye samba pura le jange Doye samba pura le jange Doye patek pura le jange Doye patek pura le jange Doye kaula pura le jange Doye kaula pura le jange Lae polda pura le jange Lae polda pura le jange Yehen digen shor pura le jange Yehen digen shor pura le jange Kunjan hajur bel pura le jange Kunjan hajur bel pura le jange Budaji men pura le jange Budaji men pura le jange Soye Dakar pura le jange Soye Dakar pura le jange Jepodi dental paye da kolene Jepoya anjing mijage jambone Dental pura le jange Dibele jam pura le jange Dibele jam petro di tahati Darani kudi makde jengkati